Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Bandiraɓe hande ko talata hawra e balɗe 11 e lewru juko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo mon jayndeji dawititi artirde kabaruji e nder dinguire men. Jaynde Wolf Quotidien de windi ko ouverture de la session extraordinaire grosse polémique à l'Assemblée nationale hina wayno de e on ɗon batumbo hewani wat e nder suudu sarɗiji dembo udditte de hina wayno ɗum yekkati kongi lutitirɗi e nder landaji politique e si noon e hewɓe ɓe ganduɗa de hakkillaji mumen hiɗi gabbi e ko yowati e politique ha taki omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de hoorejo suudu sarɗiji hande de kam wi tigui tigui assemblée nationale o de hombo dañi fotde wawde uddit ko wiyete ko session extraordinaire woni batumbo hewani wat tawa noon heɓe gandi tigui tigui koɓe poti ko lay e on ɗon batude e wiide Jaynde Wolf Quotidien omo ganduɗa ka woni Adama Sarr tawa noon ko maire Keur Massar Nord kam de wi ko l'inscription d'un projet ou d'une proposition de loi à l'ordre du jour est de droit si le président de la République le demande ina wayno noon wot ko ganduɗa de e konngol omo ganduɗa ka woni Adama Sarr maire gonɗo toon to Keur Massar Nord wi dey wot batuji bawɗi waɗe toon to assemblée nationale tawa noon ɗum hewani waɗe e si noon ko e yamirore horejo lesdi Sénégal ɗum foti won e si noon wayno ko Jaynde Wolf Quotidien wi teskama e temedere e fiiliɓe leppi suudu sarɗiji toon to assemblée nationale de hina wayno capanɗe tati e nayo e mumen de kamen kam ɓe garani e on ɗon batu woni session extraordinaire hina wayno noon goɗɗo mo ganduɗa yekkati hen konngol de ko Aljuma Sow tawa noon ko ministre conseil wi l'absentéisme est un désaveu hina wayno on Aljuma Sow de hombo ɓesda hakkille keyniɗo lesdi Sénégal de wi ko sa yi wot e ɓe ganduɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji hetɓe e landa politique biyeteɗo Pastef de ɓe garani ɗum noon wot ko ɗum mantinta e wiide Jaynde Wolf Quotidien. Jaynde le parlement arti e on session extraordinaire woni batumba hewani waɗe toon to suudu sarɗiji ha taki Jaynde wi hina toon fotno yekkite toɓɓe ɗe ganduɗa de heɗe jowoti e ko fayi e lesdi Sénégal ha taki un étudiant un ordinateur de ɗum hina toon fotno laye siko en prix woni kala jangowo e duɗal tawgal gongal e nder Sénégal haɗa fotno dañ kaɓirɗe e jangguirɗa de woni ordinateur hina wayno ko yowati e lesdi woni foncier e si noon e awo woni pêche kam ɗum ne de hina toon fotno yekkite e nder on ɗon batu e si noon hina wayno tigui tigui Jaynde ɓisdi hen ko l'assemblée sort l'artillerie lourde hina wayno de tigui tigui e ko yewati e ko fayi e ɗum ɗon ko guinnuɗen joni woni un étudiant un ordinateur e si noon foncier pêche e ko wayi noon de hina wayno assemblée nationale kam addi hen doole kewɗe e wiide Jaynde le parlement 6 commission d'enquête parlementaire à l'ordre du jour hina wayno tigui tigui de ko tolnoto e goomuji jeego ɗi ganduɗa de koɓe tefatɓe e ko yewati e ɗum ko guinnuɗen joni de woni ɗen ɗon toɓɓe tati ɗin goomuji darnama is noon Jaynde ɓisde hen ko des conventions internationales en attente d'inscription hina wayno tigui de e nanadiral ko yowati e caggal lesdi e lesdi Sénégal de ɗum ne ɗum yekkitama e wiide Jaynde le parlement. Jaynde enquête arti e on ɗon alhaali ha joni saabu Jaynde windi ko session extraordinaire sur fond de contestation le bras de fer e lancé hina wayno tigui tigui de e on ɗon batu mbo hewani wat toon to suudu sarɗiji dey wasde nanadir e dow kongi de fini toon ndun suudu sarɗiji ha taki Jaynde wi ko poɗodiral e bippodiral de ɗum waɗi toon to assemblée nationale tawa noon hina yowi e hakkillaji ɗum woni bras de fer hina wayno tigui tigui de Jaynde ɓisdi hen ko 5 textes majeurs et 6 commissions d'enquête au menu hina wayno tigui tigui de ma ɗereji 5 jurne toon e si noon ma goomuji 6 darne gam noon woda ko ɗi tefi e nder ko waɗate ko e nder Sénégal e si noon Jaynde ɓisdi hen Sonko défend la légalité de la session et fixe les règles du jeu omo ganduɗa kam woni hoorejo suudu sarɗiji woni Ousmane Sonko de kam wi on ɗon batude mo ganduɗa ko session extraordinaire mbo wiyete e fotde mbo waɗa e si noon omo yowi e sarɗiji laaɓɗi e wiide Jaynde enquête. Jaynde Vox Populi kam arti ko e ka goƴa mawka ka ganduɗa de hina wayno ko ittama tawa noon hina yowati e naɓateɓe e nder kaso saabu noon Jaynde wi ko kala natnatenoɗo e nder kaso hadde ma nat tigui tigui de ma ɓoole fa laaɓa tos tawa noon heɓe ɗaɓɓita ko mogga e si noon kala ko
woni e nder ɓandu ma tawa haɗa ɗum mogga ma ɓe jurno ɓe jurnito ɗum noon ɗum accama e wiide jayde Vox Populi ina wayno jayde windi ko prison sénégalaise, bannissement de la fouille à nu des détenus à leur admission. Ina wayno omo ganduɗa kam jogui hande jagorgal jotingal e cuuɗi ñawirɗi de woni ministre de la justice woni maître Moussa Sarr itti gonɗon tefo isi noon yurnade e yurnitade innama ade tawa homo foti naate nder kaso tawa noon ɓornaki wutte ɓornaki tuuba ɗum kam ɗum yalti jayde ɓisdi hen ce qui va changer selon l'inspecteur Aliou Ciss, DG de l'administration pénitentiaire, des locaux ou box individuels aménagés pour fouiller individuellement les détenus en leur laissant avec leur culotte. Hina wayno tigi tigi de o maganaɗa ka woni Aliou Ciss tawa noon homo heyni direction générale mo administration pénitentiaire de wi ko wahleti ko hen hina hen jilla e suudu ndu ganduɗa de ndu udditte tigi tigi noon isi kala ɗaɓɓitteɗo isi ko ɗaɓɓitte ko kala ma neɗɗo wawa ɗum wat tawa noon goto wonata toon isi noon tawa homo ɓorni tuuba mum e wiide jayde Vox Populi. Jayde Le Soleil de arti ko e ndu suudu safrirdu hesru mawndu udditandu toon to Tivaouane de tawa noon hunde innira omo ganduɗa ka woni Seydi El Hadj Malick Sy. Ina wayno noon e nder Tivaouane eko tarti ɗum de hande cafrogol toon ma ɗum weeb e wiide Jayde Le Soleil ha taki jayde winde ko mise en service de l'hôpital Seydi El Hadj Malick Sy de Tivaouane. La carte sanitaire change d'échelle. Ina wayno noon e ndu suudu hesru tigi tigi safroru wondu toon e Tivaouane ɓe ganduɗa de kamen goni jogiiɓe rafiji potɓe toon safrode heɓe pada e balɗe sappo e jeeɗiɗi e lewru juko nduɗo gonɗen woni 17 août noon tigui jayde nde windir ɗum les premiers patients attendus le 17 août. Jayde nde ɓesdi hen 300 lits des services médico chirurgical et un plateau technique de pointe. Hina wayno ɗon e nder on ɗon hôpital de kesso udditaɗo toon to Tivaouane de ko tolnoto e leece temedde tati maɗe gon e nder on ɗon hôpital isi noon kala ko yowati e kaɓirɗe tawa heɗe payi e ko ñawdata e ko way noon de hina e nder on ɗon hôpital de guinniraɗo Seydi El Hadj Malick Sy gonɗo Tivaouane e wiide Jayde Le Soleil. Jayde La Libération arti ko e ɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa de heɓe ɓuura doole ha ɓe kantini ɓe leloda tawa noon duuɓi mumen hiɗi tolno goto o e duuɓi ɗiɗi tan esi noon goɗɗo o e duuɓi jeego ɗum noon ɗum waɗi ko toon to Cambérène esi noon e Ouakam ha taki Jayde La Libération windi ko acte contre nature, pédophilie, viol sur mineur, les mises en cause déférées hier au parquet de Dakar après leur arrestation à Ouakam et Cambérène. Ina wayno ɓe ganduɗa kamen mbaɗi on ɗon bone noon ɓe nangama hanki ɓe naɓama kaso esi noon ko Ouakam ɓe nanga e Cambérène. Jayde ɓesdi hen 2 enfants âgés de 2 et 6 ans violés dans leur domicile. Hina wayno tigui tigui de omo ganduɗa ka woni Libas Tall kam dey dadiɓe wonɓe e police mbo Parcelles Assainies unité 15 kamɓe tigui nangi on ɗon Libas Tall tawa noon ko e Cambérène ɓe jaggi ɗum kam noon de nanga tigui tigui wi ko o kurko mo ganduɗa de homo dañi duuɓi jeego ɗoññatno ɗum naɓa ɗum e nder wanokaji he toon tigui lelodatno mum tawa homo ɗum ɓuuri doole kam Libas Tall noon homo dañi duuɓi sappo e jeeɗiɗi esi noon Jayde le ɓesdi hen ko omo ganduɗa ka woni Paul Ousseynou Camara de kamne toon to Ouakam nanga homo lelodatno e kurkolel toksel dañguel duuɓi ɗiɗi de nanga kam on Paul Ousseynou Camara de wi ko haydara ko waɗi e ko wi'a ko wontan ɓe jiid yoɓtodire hakkude ɓesguji dentuɗe koɗorɗe e wiide Jayde La Libération. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Jayde Le Record windi ko la Premier League où rester à Monaco, Lamine Camara à l'épreuve du choix. Ina wayno Jayde nde wi ko omo ganduɗa ka woni Lamine Camara teskaɗo e waɗatnoɓe fukko kosguel e nder kippu gendiji Sénégal woni équipe nationale de hande kam tan suɓanto hoore mum loko kam yahat toon to Angleterre jille e ɗum ko wiyete Premier League walla heddoto e France tawa noon ko Monaco ɗum noon kam suɓanto hoore mum ko weli ɗum ko e wiide Jayde Record. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.